En meeɗii nande no wi'ee, yanganoɗen wela yanganaade hetten nafa yangi men kin. Mi anndintinna Président Mamadi Doumbouya, depuis Paate Moloko hendingal Toyotawal, kala ka giɗo makko woni, o yahay o ƴetta caabi on, o jonna on tigi, o ina waɗu demi-tour. Haray ko anndingol on, sa waɗani welɗo waɗande, on tigi ko ma welto, kono si weltaare ɓurti tan a jokkay. Haray Paate Moloko, kono mi holliri on non, on yahay kadi ka ayɓe mon ɓen waɗon demi-tour. Haray ɓe weltori otowal ngal, mi anndi si suudu wattike ɗo, haray ka tigi tigi, Paate Moloko wolta Pular, haray jooni ko Maninka tun ɓe lappata. Haray jamaa Lagine ko ɗum ɗo holli, e artisiɓɓe no duwa tambiteede, ɓe duwa walliteede. Mi yii Fulɓe buy no sabota ɗum. Maninkaaɓe buy okkaama ɗo otooji e cuuɗi e soosooɓe, kono non susta wolde. Onon ko fii honɗum si siɗɗo mon heɓii moƴƴere, on waawataa weltaade? Ka ko ko wi'etee nawnaare jalousie woni e ɓernde mon nde, yimɓe añanɓe. Tertee ngañaneendi. Ngañaneendi defataa ñiiri, tippintaa maafe. On faami? Haray hiɗen weltanii Président Mamadi Doumbouya, yo tambito artiste ɓen fof. O yii kanko Soso alaa, Maninka alaa, Forestier alaa, Pullo alaa, kanko mo kala o waɗanay. Haray ko anndingol jamaa on, wata mono fii ɗimmoojo maa no heɓi ko moƴƴi. Oto wanaa keye a alaa woni. Haray si en yadda en faamondiray. Wassalam.